Musidɓe ɓe on ɗon suivde ni, on yii ɓe wonɓe arde ɗo. E ko musidɓe meɗen, ko ni ɓe woni ardude, on yii kamɓe de wona koyɗen. Koyɗen pratiquement ko paralyse ɗum, kono ko juutɗen ɓe woni yarde. Aray sattende wo muɗum. Aray tigi tigi on ko ɗum waɗi sawi en hewti ɗo hannde ka iidi ndin juuleteɗo Bow Loko hiiwɗen ɓeɗo tawɗen. Vraiment c'est compliqué, e yaadu maɓɓe ɗum, mobilité maɓɓe on no satti moƴƴa. Waaw, on yii kamɓe tigi ɓe ronki, ɓe vraiment fatigué. Aray on jarama babe. On jarama. Na lay mon. Ino e jam? Awa, aray min fotti e mon ka indi juulete ɗo. Naam. E nde juldere donkin ɗo. Naam. Kono haray noon no min hii no wonɗon noon déplace orde, no wonɗon noon yarde. Tawi vraiment battini amen moƴƴa. Naam. Haray so tawi koyɗen wawata, naam, ko juutɗen on no wonɗo yarde. E haray le kadi wona yawgol dasa koyɗen, haray koyɗen ko yon townude dow. Haray ɗum le no wondi certainement e sattende. Naam. Onon ko honno makete ɗon? Ko Alhaji Baylo Diallo. Naam. Ko honto e kamen wonɗon ga? Ko Jayaaɓe mum won. Jayaaɓe on ɗon. D'accord. Aray sifane men ko honno ɗum ɗo heɓiri on ha tawata ko ni onon déplace on, ko ni yaroton? O, ko ni mi heɓira. Ko ni mi heɓira. So takilan, ko ni mi heɓira, ko mi won ɗo bobo. Naam, haray neni ka wonɗon ɗo non on, hiɗon mari ɓeynguure, on jombi ko onon e famille mo wondi? O de mi jomba e de taw. Ko feere nen woni ɗum naaki taw. On tigi ɓe feere on tigi jombaali. Kono la woni ɗo bilan e babe ngan. Miɗen woni Jayaaɓe ɗo. Haray ko honno wonɗon feƴƴinirde alhaaliji mon? Ko toda ko wonti, ko toda ko wonti ko woni wonde. Naam. Haray ko honɗum naɓirta on ni, yaarirton ni, hara wona dasgol koyɗen, on ala vélo hum ma pousse-pousse hum? No, la mari vélo tigi kono ni ni ko boni. Ni ni mo landike on ko honɗum faalete ɗo walliteede e nder ngurdam mo? Mo landike on ko honɗum faalete ɗo haton jinɗon e walliteede ka ngurdam mo? Ko wallugol lan fii no mi heɓira moƴƴi, mi naada no mi jombita, no mi jombita. Vélo kadi lan faalaade ɗum no kadi. Tawi heɓike wona ella. Tawi on tigi heɓi ñaamete on. Tawi ɗon kadi ella. D'accord. Haray noon ɗon suivirde ɓee ɗo ni, haray tigi tigi on ɓee ɗo wona payko hannde kadi, kono tippude ko tawata e feere nde yaaja, hiɓe koyɗen kadi, hiɓe belsi, haray tippude ko tawata ɗum ɗon fof no e maɓɓe, ɓe jombaali haa ka ɓe won ɗo ni, ko torotooɓe, si ñaama ko kamɓe biro maɓɓe wondi haa ɗo ni, ko ɓe woni ko tambitiiɓe, ɓe holli ko ni ɓe jibinira. Haray noon, faaleeji ɗin hino ɗuuɗiri ɓe. Non seulement vélo alaa ka ɓe déplace oro, ko ni ɓe yarata no sutorɗon ɓe ni. Haray ñaamete alaa ko suudu ko si ɓe torike ɓe ñaama. Haray kadi ɓe resaali haa ka won ɗo ni, ɗum kadi si heɓike haray ɓe faɗɗi e moƴƴude ɓe weltori. Haray ɗum ɗon fof kala ko heɓi. Haray vraiment en ɗon tori ballal e moƴƴa fondo e wallito ɓe e ɗi ko lintuɗen ɗo fof. Si ɗum ɗo fof heɓike, haray ko yettude Allah. Si tawi ko goɗɗum e mum kadi heɓi, haray kadi ɓe añata. Haray une fois encore de plus, eɗen hoolori on. Merci beaucoup.